bandiraɓe on calminama kaleten koye séri meɗen hoddiro séri hoddiro ganduɗa garɗo weltinde on onon bandiraɓe fulɓe wiyannoɓe holno men mbaɗata feere hamin ballita ɗeɗo golle gonɗe e waɗede oɗon jii ko waɗa e hoddiro ko on jii ko woni hen ko on jii décoration on jii fofof bandiraɓe noon ko ma juuɗe ɗiɗe coodidira no laaɓa ene moƴƴi jokke golle o ene moƴƴi ha maayi ko konngol moƴƴol kono bandiraɓe on jii tigui an jiɗɗo walluɗo séri hoddiro numéro o ɗo mo jiyata ene waɗa défilé o omo waɗi vef omo waɗi orange money ɗum noon bandiraɓe onon kala on ñaagama ballal mon e séri mon séri hoddiro ari ganduɗa ko weltinde hulago kala neɗɗo yiɗde mum ala e hajande mum ala mo wawi dadde hoddiro hoddira makko daɗotako ade kokumpaɗo jangumo Fatima, an mojo warga. Jon. Ni, aku itu dengan mojo. Hande ba min noddiru dum ada no mo banda. Amo banda ko hono balu dal. Abi? Anda ma da gilen ka jona dan doga men dar galle. Daga doga. Ni doga ni ko etu do hango me kurum tay. An Fatima itan ma jun ka rinde me bamba. Man hadna man ni me bamba. Ha jona jokka fenande. Jaha pinu no yahme bamma. Joni kade ada yeddo ko banduda an Fatima min ko min nema ndi do o ne heda ndi min ne haani ma bi mam ko bawda wadde adun fo ya wada sime kala go bamma hanni kam an suudata kon bamma suudata o haali kam fof gil hanki wiya noddi bida kam adama jobo ari do wondi ne adama naati gallo wonti ha ngawda ma jardin dum ne hay kam joni holko mbadam sipsone hakkunde me adam holko miijiɗa hen komi namdiɗo walayde a walay ko ɗum heddi hakkude men min mi jibinma ha poɗɗa no poɗɗa mi nema no potma mi nerude ko jibinmami faade joni aɗa woni ɓiɗɗo debbo ko wiyete ɓiɗɗo debbo darogal mum ko yummum a meeɗi yiide min mboɗo wona gueɗe ñakkude fayde walla mboɗo wona e goɗɗum adama so ari ɗo ko poɗɗo arde ɗo et puis adama so ari ɗo ko huɓɓini hen holko hawne ɗum adama garanno ɗo ñande foof adama ousmane mawni ko sehilaɓe ceertata ko ɓiɓɓe yummum o yaltata han ɗo nde ousmane woni ɗo nde wadde tawde ousmane dañi noon adama ari ɗo so adama ari ɗo mi ƴetti jungo mi nawi ɗum jardin ene tagi aɗa nodda bamma haɗa ƴetta haqqillakal bongal aɗa waɗa haqqille muɗum beele ne jogo miijoji bonɗi sikkayam te min komin ndesodiri faade joni hande duuɓi meeɗa jogade miijo bongo yam koni ko an seli lawol ma sinno kono jamde wonno hande an gonanɗa ha mbaɗomi défendre hay sinno a yi hande bonne ne fayi hakkude me bamma paloɗa so tawi a yi bamma ne cogori yande am mbaɗa kam défendre kono tawi ko an yaha rinde me bamma min de hande mi woyi metti ande nde heɗ so wadde bamma wona an waɗa kam défendre ande Ousmane nawi barka ma morma mor hasma mbaɗa haalano ɓikko an gay sinno hande ka dimo gonnoɗa gacce ndi wonko wardema an a hersata hanga noon mi andi to jagganmami tawde ko heddi ko aɗa rinde me bamma ya mi yeehi ganda noon jinnaɗo ko hay sa firgitima yam jana somi firgitima ma jana ko wayni kam sikkananomo ɗum yano mi ɗaldima hoorema min komi parɗo ma haalaji par ce que min ka bettu ɗon
ana betti kam won kam tukubbinda hankiki somi yafaaki mo moƴƴanema tebul so tawi ka malaaɗo ɗum ɗo kam oto heɓte aduna ma min meeɗa yamirde mo ya fenan goɗɗo saha noon min jinnaɗo ma min meeɗa yidde fenade aduna ko jahataɗo fenan bamma so tawi kadi wonko jiiɗa ka famani am noddam komi yumma ɓiɗɗo debbo afo mum ko gueƴum min hande an ka afo ko gueƴum yummum mbiya kam nene min de mi fama ɗum ɗo mi famminma kono jaha renno e bamma an ko ɗum woni rôle ma an noon nder ka jas aɗa haala jukkoɗa mbaya ɗon no wojere faftande ni ɗo bonni ko mako mor umma ya ala fof mbatta ɗo ala fof ko mbatta ɗo suudu jaha sohlani mo ɗo anan kandi ya jaso Nera Simori. Allo? Tata Sel. Argay kala ko wuri yawirde mbiɗa yawi ɗum nenam ko hen ɗo joni joni hay goto laaw tinnar walla mo Tata Sel. D'accord. Mas. Mansour min nodduma noddirmami noon jinmi ko jewten hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo jinmi ko laaɓana kam Allah taw somi yalti gallo ala sukaɓe worɓe aroɓe ɗo ne ƴeewa mayram sukaɓe worɓe mayram de mi andiraɗe noon joyi haalde gonga tigi andene ala sehilaɓe aroɓe ɗo hene caggalam taw ni gari ko salmindema ala Mansour mi tuumanima noon mi tuumanima de kono han kono galle meɗen no sifori ɗe balɗe ni ene fof eɗen gandi mayram ko reedu te mayram wi anda baɗɗo ɗum reedu ko ɗum tunde haggillam mbimi yomi nodde mi namdoma nene jaafoɗa fotaɗa tajjama sasaɗa haala min jinnomi ko andindema hunde mayram nanguirmamo hono no minam ni mo jiiɗimi min moye baawa sababu min ko ɗum kolluɗa kam te kam bimo min no andindema so tawi no kan miiɗo ari haqqillam heddi e haqqillam foti yaltude wallahi mi taƴa hoore mi weddo alamasura taƴa kono minnene mi tuumanima aɗanni neɗɗo wonto tolnotoɗa hankkadi aron ko ni andude ko mbatta ko ɗum tan tawi mbaɗa namdoma mbiɗa yaadi ko mbaɗɗa ko jaafoɗa kadi mbiɗa yaadi no feewi ko mbaɗɗa ko ko ɗum poɗɗa wadde noon sababu minen gondi e gallo amin gowidiri amin pijja amin jalda c'est normal namdoɗa ko eyi wadde moƴƴi mbasa yiirude ɗum haydara Mansour mi yiraɗum haydara wallahi min ko an woni afam no woodi eyi ya jokku golle maɗa jarama no feewi eyi kay Allah jooɗo o ɓiɗɗo ko reedu anda baɗɗo ɗum reedu haggillaji yimɓe fof tundi mbaɗɗa aɗa selli i Tidiane Aɗa Sarr ko woni ko boni woni holko heeɓi mum Minne wonno ko yebde sal to ɓe gonna min jeɓɓe journal e tan haaɓe jefte kumbis ko dugi kumbis dogi mi yette journal ɗum yandino e wala hol wala o Tidiane Sarr guiɗelam ɓannu noon nan wulen wi jaw e wala hol wala gote o yani ɗum no yen yo noon kumbis hay goto moon heɓani nouvelle muɗum min noddi mbaɗi fof min keɓani kabɗon information koye télévision koye télé min tinɗo ñono kumbis majjirte ha enen jiiduɓe mum en tinani ha oɗon keeɓa information ji e télé ɗum koyno hawni koye la ilaha illallah muhammad rasulullah e Tidiane Sarr guiɗelam ko boni woni attiri haqqille ma min jiitu kumbisel meɗen joni inchallahu rabbi attiri haqqille ma Sidi Sarr daro mi nodde docteur ne ko musamma allo docteur mbaɗɗa aɗa selli mbaɗɗa e tampere e wona jaam kay wallahi funere am dede ne yanndo hannde komi tawi ɗum pikki crise ko ɓinguel makko ngel noddimi joni joni gardum ni koye fitino
tinno walde min ngara ƴewana min mo ewa inchallah tout à l'heure ewa jarama luba de ayo mula namba ya luba mula na yo mula namba ya luba mula na yo Musa law yow war mbadda ko mbadum ko nu watta dum on ko wadi TikTok liu TikTok ko non TikTok afero bandiyagal mi di jokki gollem fudi yimbe be ganduma ayida ande mi da ande dem di gollem mi jokki e an be hokkuma bus tan hewo do ada hala hunde ada lawjo odo no foten jabarda do nogas dum do ko million ngaji di TikTok mi aja kay TikTok min nen ko liggam mi jokki nam bandi dum afero bandiyagal ni hokko warma jambi man mbiya bandi wala on woni bandi dum do TikTok woni bandi TikTok bandi arandi woni TikTok arandi dum di TikTok bandi ni ke di TikTok bandiyagal ko dum wondo wadi de bandiyagal ni naka yimbe ido nyama jawdi yimbe di TikTok bandi di ko TikTok ni on ka bandi ko muradu bandi ni wa yow affaire bandiyagal dum woni lan TikTok Hejja, an kam so woni jooɗo ngol yeeso surki koye no fadda mi heɓani he goto galle kumbis en gummimi joni Eyi. wiya ko dog ii to kumbis dogat e ko kewni saka mo doga kumbis gorko mo fiyamo jamme ñalowma ko ɗum tagui mo dogdi min ƴowimo galle Sali Dia en min ƴowimo galle Moussa Ña en hay goto anda to woni min ganda to woni mi noddimo 2 jours mi heɓatama mata gorko kumbis o sellani o anda debbo fiyetaake debbo a funtat bela mooma kono piggal ƴeeŋi ko ɗum nde watta mo jamme ñalowma yummo o yiɗa dewgal ngal ko yummo forsimo hen mi anduno ɗum foof ma ar kumbis yiɗa dewgal ngal yiɗa dewgal ngal de ko yummo forsimo haalis ɓolo tagimo nadde yumma ko noon waɗi erreur yontande hannde kala ko wima yiɗa jojjin pawa e leydi sinno ko ndena amen ala caɗele sabu minen nden noppima hamin dokke joom galle hamin jindira ñene tan jindira ko ñene hen gandata gorko ma kono jamanu hande ko jamanu waylo yummum kumbis noon o anda ko waɗi ko de kono ɗum fof e waade noon an kam artir haqqille ma tan jaara jam kadi ganda wona ɓolum mi mama arandi kumbis to tolneyam mi wawa jooɗa to mi anda to woni ko gonga kono yaaru jam hande an ni moƴƴani ma ƴeewa kala ɗo noddannoɗamo keɓama puntodira e makko o atta e dewgal makko min mi ƴoowi numéro aji fof mi noddi gofo wi yani kumbis anda kumbis to woni ɗum de kam yumma ko ne ƴeewi galle koreji muɗum min ƴoowi fof min nonki yiɗam min nonki andu to woni min ganda ko baɗaɗo kinappe min ganda ko maydo min hay goto anda ko heeɓimo emin mbawi jooɗirade noon kono kumbis ne wawno haalandema no mbaɗuɗa e muɗum ne o wima kam omo yaha to ni woɗa kam o wi ko haalan hay goto o miijo no mbaɗa hande ni kono ƴeew aɗa doga tan aɗa yaha aɗa arta kono har artir haqqille ma hande oɗo jamanu hande kala ko wawi hen wonde han mo yiite joni mo yiite artir haqqille ma allah mo moƴƴi ɗum ɗo haalen koni yowe ma ben ha hande koni way jumel min mbaɗi hunde foof kala démarche fof waɗama te hande mi sikkanno so warani ɗo en koto mariama wonata mariam kadi wi yiyanima hande koye jahle mawde gonmi to ani trop jumel hubine yimɓe de vraiment feere ala assalamu alaikum mbaɗɗo on onon celli yan te basma jooɗi de ano mbaɗa comme no badduɗo zeni mbaɗɗa badduɗo kadi zey kadi a sappan zey jofte yimi jahde so seeɗa resto ala tari resto ko keɓi ɗum tina ok walla misne majji hande balɗe tati maɗo mbaɗa numéro réseau sociaux o nana partout
on kaade ɓe ni kam min gandanɗa hoore mum ko hen kirtoroɓe hen gottoro men kasoroɓe 3 jours kumbisa ya mi tinani kadi mi alano ko naysi woni won koye wifi jaran tan langal noon kumbisa majji min mi tinani e mbini suusi kala bismillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Amadou Moussa. Grand sœur. No mbaɗɗa? Aɗa selli. Aɗa selli. Jam tan. Mbaɗɗa e tampere? Mawɗum alhamdulillah. Yettere Allah. Bisimilla ma. Ko galle wen? Jam tan ni. Aɗa selli. Hecci hanki mi nanima ɗon jaltumi tawmi a yeehi. Mi heewano wayrude ɗo. A yii de. Mi heewano wayrude ɗo. Kadi mi namdimama ille Moussa wi kam aɗa jagguno seeɗa. Gonkay. Ko noon. Aɗa selli kam. Mbaɗɗa e tampere? Galleji Jam tan. Bisimilla ma. To Tokara Babou? E omon nder kono mbiɗo yinno jewten seeɗa par ce que mbiɗo heɓino ni noddudema walla wadde feere mi yiima par ce que machallah mi yiima mi yi comportement ma kadi a woni ka suka kono aɗa jogui hakkille machallah kadi mi yiima oɗon jaada donc so hunde metti kam e makko mi sikku sen jewtidi hen ma walla par ce que machallah ɗeɗo oɗo dumno foof min e makko gondigal amen welani parce que parce que ko watta ko haɓanto ko welani welani wona hunde welde mi kadi mi yadani hen makko te o yiyani o nanani sownani min noon sonno ko sagam jinmi ko woppa saabu ko mawɓe donki ko wona kanko yettinta ɗum kalta ko affaire activisme mo woni dow mum exactement ok ɗum woni ko welani kadi mbiɗo ñagoma no ballirta kam ha jewtida kam e makko par ce que mbiɗo yi Allah no wadde on no fewi ko hunde nde welani par ce que jigani amen en fait parce que yeru baba amen ko ɗum waɗanno kono ala ko min dañi hen kadi gila nden ha joni emin jooɗi an kam ala ko majjuma hen donc kanko so ari o yaɓi e ɗen peele min wona hunde welde min mbiɗo yinno balla kam e makko grande sœur a jarama mbiɗa sikki a famani tan ay aduna waɗi ko pecce pecce moni foof feccere nde feccana moni foof guesa e lowre ba remata an ene jogui lowre nde ndemata min ne jogui lowre nde ndemanmi kanko ko paare goɗɗo ko noon goɗɗitiɗo ko noon lowre nde o remata nde ko lowre on mo leydi muɗum heɓta lowre nde o remata nde ko lowre on pinowo ene dawa en dardoya Allah lowre nde o remata nde ko lowre oya boy siras dognowo jamma e ñalawma lowre nde o remata nde ko lowre oya joguiɗo caɗele e golle muɗum joguiɗo caɗele e galle muɗum joguiɗo caɗele surtout hakkude muɗum e laamu donc noon on ɗon so tawi hande mi tawtima en mbawnimo acci ɓe limtuɗen hol janggo mabɓe hol darantoɗo ɓe hol poɗɗo wullandeɓe e plateau ji télévision hol poɗɗo wullandeɓe e plateau ji radio hay goto nden hujjaji ɗi ma joolo ay oɗo mo jiiɗa wona mere wurtimi e makko a haali joni dokkirɗa yeru e alhaali bamon ɗum ne hen kono goɗɗum ne hen woni komin coyne e makko ko kulɗa ko minen min jiihen ko cuusal e ɓamtare e udditare vraiment noon a betti kam par ce que yakaram ne wonno e ma kono an lowre nde kalata lowre ro ko hanma remde lowre nde an mboɗo rema lowram min en tant que jaydiyanke heɗo tan gonɗen koye yewtude lowre nde o remata nde lowre nde ne yaaji ko hanma remde nden lowre wona moni fof wawi remde nden lowre aɗan ko jinmi ko jaltinamo hen awa yaltindemo hen min mawni ko mam jaltinmo hen kadi min a betti kam te mi sikkanoma an o min niveau mo nawnomami o wona on niveau tawmami non vraiment ɗo holko lawatomi mais mete wona gonga weeli Allah holko dañi hen so wona ko gittumi min tottumi mo ala ko ittata ala ko ummoto e makko fayayam wadde holko woni ma aroy grande sœur kadi ma yi mbimi ma wi alhamdulillah hay dara arata aɗen neɗɗo no foti wade so bande en ndewi ngolɗo law rewe bande en kono an yawon tan opposant so yimɓe payi funnague paya hirnague ɗum wona neddagal ɗum wona mi yaadani hen hande mi yaadani hen janggo tawi ko sehilma noon mi waɗimo menacé ay so waɗani arrêté mawo andu ko min ɓuuri wona ko révolutionnaire noon mbiɗo
no yere révolutionnaire activiste yo révolutionnaire yo mon tawam ɗo mon gandu kala ko tonku kala ko maɗɗon muro wawi ko ɓuri ɗum Bakar Bab ari déjà ɗum ko haala tawlagam ko ɗum haɗi métiage mi nani discussion mo wallam de ya yette yam alade bamma wiyanno le pulaar c'est mon sang pulaar ko ƴiƴe mom dañoram ko dow Bakar Bab den pele min jari wallahi sa rentaki ma andu an ko gonda e dow majjum ko joni puɗɗiɗa onon min sukaɓe tokosɓe mbiyane naññami ɗo min Awa Moussa wonti ko jahnudemi loore ƴettu jalal ma ndemoya an a remani aɗa walla yimɓe min dal vraiment min dal ɓeɗo yimɓe ɗum woni moyna ha boyna a nanna hen jungo ma poɗa jungo guiɗo ma nanna hen ko ɗum de woni aduna ko ɗum yimɓe goni e dow majjum hay goto yiiɗa hay ko yimɓe ne jara tan taw jiɗodira nani yeru nani neɗɗo no puusma tan e bone guiɗo ma puusma aɗa yaha tan e bone Fatima ane Mounas enen jooɗi ɗo yaya jogoɗon oppirde mo dani yaya maire uji ala ko mbayamo ay enen suwaɓe enen pour lijidde kamo tawyemo ha galle mo mbaɗen mo attaqué so jari bonnen galle o bonnen mo so jari kelen oromo kelen ɗum hankkadi nen oro jarɗo haydara min kam beɗa mi waɗi ko mbawnon ko mi waɗi ɗum partagé partout kanko kam beɗa ɗo harminat darde debbo ɗum no yooɗi sax sans mo wiyamo fiya ɗum joni ande bo solution jiɗa solution jeyan galle mo tawe mo hoonu ala kala façon bonande anani haw ko fiiɗo en kumbis ko haw nimsir ko waɗirno ɗum haw so jibini ɓiyo o darta ɗum jiitere junde saw wew fee ɗum haali goo ako kalla ko ɗum mbatten yaya mo wonde onon jogui sehilaji ɗum mbiɗen jehen hande weɓanoɓe a weltanama musidɗo tedduɗo kono woto dirten daro seeɗa e 1 minute paama ko haalte ko ne waɗi fayida caggal nde calmimi on beltinimi on jii ko wone waɗede ko oɗo série hoddiro mbiɗa sikki onon foof on paami jaɓɓal muɗum ɗum noon ngam ballen koye men balliten hoddiro mone mon foof ina ñaaga yo wat geste on ɗon geste noon wona enen wona men ummi koye onon sabu kala ñande ko noddali ko namdali onon wiyannoɓe wonde holno min ballirta série hoddiro ballal ngal yettima ha ɗo on gudditanama damal ngal woni oɗon numéro ɓe jiiton ene waɗa défilé e yeeso écran ji moɗon numéro ko Wave ko Orange Money mon foof ne wawi wadde hen ko yiiɗi wallidde oɗo série ngam mbawen jokkude golle kala e saaha oɗon mbiya jokken golle aɗene jokke kono jokkiren golle aussi ha yetto ɗo foti yettade ɗo